Assalamu alaikum warahmatullah min calmino bandirabe teddube min gari adanda mon kumpitala demgal pular taw gardindi ko ni sifori gardinodo leydi Mauritanie o nyingi kala ko faate cel kisal hande e der wuro lamor gun waktote der leydi Mauritanie kadi o yeddi ko hala e min to wuro FDRIC partita IPR to wuro Nouadhibou kamene mbadi ton kew be yidude kone nawra yeso ngotaago leji di e habade batte machungaw parti hatem kamne kadi holiro do hen saha gonka ngura ka do no akchot ko chadele mawde no fi ngakere ki salting non saha de police be kadi a lappi sapanobe yo bismillah mon bandirabe selabe musibe teddubi e bobbe television almorabitoun patiral kumpital e demgal pular hono gardinodo leydi Mauritanie Mohamedou Abdelaziz kanko ne kadi o holliri odo hen saha kala ko faate kisal leydi Mauritanie koko yaatiri tiagal ne waytu koko boniri odo saha laamu gardido o e be kolliri dum do medani wadde hono de do tiadele to batte ngakere kisal o halikan hala kanko Abdelaziz ko saha ndebe nguditata jodorde parti ribat to legal bitengal riyad do en nokshot kankoul Abdelaziz o beedi hen ko faate gonka ngura ka hande to bange ngakere kisal meeda ka yedete ko dum hunde huftidinde do en nokshot ma mbiya e der leedi ndi fof o wi dum do yerondirtaake e sahaaji jawtuddi to bange kisal laamu joni ngu ko natti wawde hattande kala ko faate gaddade kisal bibbe Mauritaniaabe no wiire tiagal dum kanko Mohamedou Abdelaziz o beydi hen kongol makko japtade halande de jogido kongol lamugo halno ko yowiti e min bo wuro FDRIC kanko Abdelaziz ko addi fofo wi dum wana hunde wondo yeddi dum sababunde o hali hol datuji ko faate ciifundiral hakkunde mabbe eden don pelle dum non ene lutundiri e datuji di lamugo ro kiri no wiire kanko Abdelaziz e hanki wonno to Riyad gila hanki kadi wonno ton to wuro Nouadhibou hono parti IPR kanum kadi fuddima ton golle tayden golle buri abitade ko to bange kala ko ina beyda ko wite ko ngotaagu bibbe leydi Mauritanie nabe hormade dumen e jewde peje itude halaba kala ko faati hankadinne e ciow ko yowiti to batte machungaagu e parti IPR gardi do ndon parti parti hande gondudo e lamu ngu biteddo Sidi Mohamedou Taleb Amara kanko ne kado holliri tan wondono do saha ma lulundeji heblo mbade to bange nokkuji fof gabti do bange politique e to bange faggudu dum do fof ko mbela wadu jellidi kala ko faate gonka bandiraabe Mauritaniaabe wana dum ko wul Taleb Amara jokki wondene parti IPR ene dari kadi darnde jewde peje moje kala ko fay arde mbele ngurdam bibbe Mauritaniaabe moja yadude kade ngotaago leji di e habade batte ad dawrugol taw gabbitingol to bange a machungaago dum non holliroodo saha ko foti halede hen ko foti wadede hen fof ko bele battade bibbe a Mauritaniaabe landa dawrugol politique no dirtedo hatem kambe ne kadi be jaltinino kayite der don kayite be kollir hen kala ko faati to bange caadele hande jogade der leedi men Mauritanie to bange kisal be kollir tan o do en saha yontere yawtunde ko wadi ko to legal tujunin ko hunde de meeda ka yede kono ko hunde de denyata berde weltinta dum te kadi ene adda bom faire mawnde no feewi ha dillina kisal e deere a leedi ndi yene dum non be noddi be noddi gardido leedi Mauritanie o do saha yo jettu peje wada kadi ko tiidi fawdum e be ganda ko badobe dido bonandeje kala saha der leedi men Mauritanie holiro do hen saha dum do wana hunde yaadunde e hurum neddagal wana hunde yaadude kisal e deere dum non wadobe de do bone sikala e won ko foti ya fawede mudumen jofi do no workshop golle tayde don golle burno abitaade ko to bangi pelle toptide ko faate hakkeji innama aden tenk be ganda ko bandiraabe witebe fuñe en kambe ne kadi dawal jeede biwal ko faate kewuji di be badanno e maadi taare mabbe den golle jofi do no workshop fodde e balde e bandum e be jodi e be jewta kala ko yowiti e gonka mabbe ka be kolri kambe non ko rendo gobe jeya be poti rokede hen hakke poti rokede hen hurum e teddugal e rokede kadi kala ko faate kisal mabbe e der he gardido fedde fuñe en bitido ajibu wulda ndo jetten kongol holiri odo saha ko sakiti ko be badi jilluji jilluji kewdi be nawri won diwanuji ko en tradza brakna e gorgol dum don fof ko bele andude bandiraabe fuñe en koreji mabbe be
bel wawde andude kadi caɗele men e etade darudade mabɓe safrude ɗen caɗele. Ɗum ɗo ko coronavirus e nder dongre Afrique ene hulana kadi ko wiyetee ko troisiéme vague, manam rawam peƴƴere tataɓire kadi ɓurnde hulɓinade. Ɗum jeyi sababu nde ɗo fedde toɓtinde ko fayate cellal adunaru OMS ɓe jaltini kayite ɓe kollire hen yo ñakkoji ɗi kirjine gadde no fewi ko wiyete ko vaccin o yo adde no fewi e nder dongre men Afrique nde tawno ene hula ɗo e dumuna seeɗa ma rafi o ɓeydo kadi filñitategol o ɓurata kadi wawde bomde haalande ladde. Ɗum noon ɓe kolli tan oɗo hen saaha troisiéme vague o ene hulana no fewi. So tawi woni yimɓeɓe ɓeydani ñakku nde tawno ɓe tawi ko fuɗɗa ñakkede tan guila ñakku ngu ari faade joni ha joni. So qimama ɓesgu dongre Afrique timmani hay gotel e nder temedere. Ɗum noon firti ko ñakku ngu suwa taw yaccinede e nder dongre nde henne. E dongre Afrique ha joni ɗo noon ko to leydi Tunisie ɓe ganda ko pelle syndicaji a golloɓe toon ɓe kamɓene kadi ɓe mbaɗi noddadu faade laamu ngu e pelle dawriyankoɓe kanumen fof nde ƴeftata peeje keñoraɗe peeje jawɗe moƴƴe ko ina safra caɗele gonɗe toon to batte dawrugol ngol. Ɗum ɗo fof noon ko beele heblanade kala ko fate sumgoji tawi ɗin sumgoji ne mbawa yaltinde leydi mabɓe ndi e caɗele caɗele gondade hande tengti to bangge faggudu. Ɓe kolliri oɗo saaha noddadu mabɓe ndu ɓuuri abbitade koye ɓe ganduɗa ko dawriyankoɓe parlementaire uji foti ko lundo walla ko wonduɓe laamuji ɗi kanumen fof yo daro kaddi darde. Ɗum ari ko saaha nde biteɗo Nouredine Tabouby kamne kadi holliroɗo saaha wondene biteɗo Kaid Saïd gardi leydi mabɓe halfiniɓe yoɓe memto kala ko fate kes ko wiyte ko dosgal leydi mabɓe tawi soɓe jiiɗi ɓe dewnata ɗum ko e référendum. To leydi Libi ha joni oɗo saaha yimɓe ne dara peeje noon foti ko libinaɓe pelle nder leydi Libi ha caggal leydi Libi ndi kanumen fof mbi oɗo saaha tan koyo peeje daari peeje moƴƴe kadi to bangge diplomatie yankoɓe beele ko yaltinata leydi Libi e bangge caɗele. Ɓe keblono batu conférence mawɗo Berlin jogorɗo wadde tawi onɗon batu so waɗi eɓe mbawa dañde hen nanodire ɗe ene dokka ɓe wawde wadde sumgoji a sarɗiyankoɓe e gardotoɗo leydi. Ɗum ɗo noon ko ene itta leydi Libi ndi e caɗele. Ɗum ari ko caggal nde gardiɗo ko fate renseignement to leydi Égypte général de division biyeteɗo Abbas Kamal waɗi jillu bettuɗo to Tripoli laamorgo leydi Libi to nder he o yindiri toon e yimɓe hewɓe golloɓe toon ɓe foti ko wonanɓe laamu ngu walla ko serendiɓe kamɓe fof ɓe daari peeje moƴƴo poɗɗe tafeede ɗo hene saaha beele yaltina leydi Libi ndi e caɗele ɗin batuji ne jokki ha to Rome e oɗo saaha beele wawde darde peeje kono yaltina leydi Libi e caɗele tengti a nandidiɓe mabɓe to leydi Italie. Ko noddi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɗoɓe jogon kumpital e lemgal Pulaar garten e titorde. Gardinoɗo leydi Mauritanie Mohamedou Abdelaziz o wi kisal leydi Mauritanie koko yatiri keeci laamu joni ngu koko andi hen ko wona ɗum ko wiyete ko minefderi ko haala hen ko wodon. Parti PR ne jokki golle ko fate hirjinde ɓeydude gootagu leƴƴi Mauritanie kono darde peeje hankkadi ne habtade batte maccungoɓe. Lande politique noddirteɗo Hatem kamɓene kadi ɓe jaltini kayite nder he eɓe ñima kala ko fate ŋakkere kisal hannde tenki noon ɗum waɗi ko sahande sekkoji mbaɗi kadi policier ɓe cari ɗen a caaki ɗumen noon. Eyi yo gasi Allah ceer bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɗum ɗo min jogon kumpitalaɗemgal Pulaar min jettimon kaddi jettor wassalamu aleykum wa rahmatullah.